Hey, musibe sehilabe bandirabe titube tewetebe medine kunas e gure taridum bibi musibe ko place men monsieur frat boutique balal alla monsieur frat boutique balal alla tawete don ko dawde geey grand commerçant international bawdo golle mum dawde geey khalibu muna ligeyam khalibu teggu jita musibe hey kanko addani men ido bagasuji nando tawe e der medine kunas dawde geey wi bandirabe paden koy julde teddundu hey julde teddune woni julde korka alay sagom yahana bandirabe Dakar mais aduna be ko be cioppuno onon bandirabe rewbe kay bandirabe worbe kala soklunobe de do gede bimi ndoki kam nopi mon joni mi holla mon ko tawete bidik monsieur frat balal alla tawi zera o ko dawde geey onon musibe soklube hebde tiggaaje tay ko jaltuure joni jaddo e jamanu de do tiggaaje sa yittima bidik dawde geey ma taw dum don bandam de do tiggaaje kala sifa e mbaaji tiggaare nan don tawe musibe dawde geey wi gasani de so tay ko ciura e cioppula kala sifa mbaaji ciura yi sa ari o yeyma dum nana e bidik mako tawe musibe dina ciuruyuji bandam ciuray nguleki ciuray dabunde hay ciuray cielu non don tasuji ver e kala sifa e mbadi mun sa ari dawde geey ene jogi bandam ayeto tan cioda nawra gasani pade kala sifa mbadi pade e pade towde pade lesnude sa ari o yeyma so tawi go dattaay wala anguro ar sakko saji rewbe jaltudi joni nan don tawe dawde geey wi ara tan cioda nawa musibe bimi place mako tawete ko do e medina guna son do angal de kalludo dido sakosuji ko don tigidi tawete bandira kala sifa makias e mbaaji mun sa ari o yema dum 24h e kala sifaaji jaltudi joni nan don onon bandirabe jawe pegge kotone fof nana e biti gawde geey ayeto tan cioda nawa cieluuji jaltudi joni joni nan don tawe hay jaraaji kay sa ari o yema dum musibe hay montruuji dawde geey eno jogi miletaaji di mbaylata banduma kala sifo milet e mbaaji mun o mo jogi cakkaaji gise maako nan don milet karom nan don kala sifa milet tan biima ayeto cioda nawa miletaaji worbe e nan don tawe hay militaaji nguleki kay dawde geey wi eno jogi bandirabe tiddube ndogen taw yeen dawde geey don do angal de kallu sen jittima boutique makko ko yodi alay larna ayeto tan cioda njaata he bandam gasani de o mo wonde sukaabe wawbe golle mun te ko wawbe bismade nan don tawe dawde wi pade sukaabe sa ari o yeyma dum hay pade mobe kay nan don biimi bandam ko yodi alay larna ko boutique monsieur fura pallal alla tay zera ko dawde geey mon don tawe musibe o don jidi hebde hen ko laabi odon bay noddudemo e odon numéro téléphone noddamo e 77 826 97 35 77 826 97 35 place monsieur Fourad balal alla woni don ko dawde geey lomde monsieur Fourad omo nyaagoni bandirabe yalla rokku men julde jam julde jam Di kam binen, di kosuda binen, di kam binen, di